ene wayino gartaten ko ɗo gonnoɗen ɗo jaranaɗen ko e ndefuji tati ɗi mbiɗen ɗi ndefu uurɗo e ndefu luuɓɗo e ndefu uurani luuɓani en kaali luuɓɗo o woni mo mbiɗen o postam poosam noosam soosam wattindoyde tan ko e foosam gasi ala mo ndenduɗa ɗum hay goto ngun ko luuɓngu uurngu ngu koko ndefɗa ñamminɗa juulɓe sabu wonɗo ari goto e sahabaɓe ɓe wi ñamminde miskino goto ɓuuri mahde ujunere jama. bandiraɓe sehilaɓe ay jiyaɗo Allah wonko ombo waɗana bandi ko o yewa o sikka alanamo nafoore tawa ko ɗon tan nafoore nde heedi ko wiyete ko asakal ɗum ko farilla ko woni farlade e ma so tawi aɗa jogui kay ngaalu ko poɗɗa yaltinirde asakal kono so tawi ala ko jaltinirɗa asakal kay longel ngel keddata ngel ƴetta dufana ɗum dawaɗi walla dokka ɗum baali sa rokki ɗum innama aade maleykaji Allah ene nduwanama kala hen aɓɓen wonanamo ɓural wonanma ɓural ɗum ko ndefu uurngu ngu woni ko ndefɗa guittirɗa hen sibo Allah dokkirɗa koddiɗo sibo Allah walla dokkirɗa miskino sibo Allah uurani luuɓani ko ñamde ko yeɗaka walla ko yiɗanaka mbiyannomi ñamde ko yiɗanaka a defi ko defɗa ko ari ndi ɗum e sukaɓe maɗa cuddiɗo ma naggam e naggam aɗa jogui baraji ko ñamminɗaɓe ko e kono noon ha joni kadi yaltani galle o joni noon so tawi en ƴeewi e yimɓe men hankiɓe neɗɗo jooɗo ha niɓɓere ha e hakkude jamma naata e nder fawru mum ƴetta cengalal mum waɗa hen cammeje walla so tawi ko waktu butali waɗa hen butali ma woni ɗi makka ɗi walla ɗi ndemiri ɗi yaada e niɓɓere moyto ara ha yetto galle koddiɗo mum ƴetta yuppana ɗum ɗon yaha nde wonnone andi koddiɗo o ko noon waali ayi nde jokkere enɗam fele fo ngo o yaɓɓi maleykaji Allah ene duwanomo hen ene cujjanamo hen wadde firti kala ko wawno mankirede ga to banggue diine makko ga jokkere makko enɗam ndeɗa e teddindemo koddiɗo oɗa rokkimo woni e fartange waɗanamo ɓuural waɗanamo moƴƴere hande elle so tawi en ƴeewi nde galleji mbaɗande e ɓaale yo taw wona hay ɓerɗe julɓe ɗe ko mbaɗaɗe ɓaale neɗɗo yongoto ha yiya koddiɗo mum en andi koddiɗo o defani holko ruttinte hen wona jurum ko jaleɗe karende hande ɓe defani ma raw hande baba warani gaari andene kayne ma mende baba warani gaari walla hayso baba wari gaari mbasa hirtade ndi gueɗel gonguel ngel wonko ceerno ka haali ɗo joni kala ko kewi mbiyen concernani en nawarani en wona haajuji men o rokkiri ɗo yeru e mbatiji ɗiɗi ina kaɓanno ɗi gari ɗi gulliti debbo nayjo wi ko woni hen haajam ɗi jii ɗi kalani puccu wi ko woni haajam ɗi kalani nagge wi ko woni haajam ɗi kalani cukalel wonnoɗon e galle he cukalel ngel wi ko woni hen haajam aywa ɗi continue ɗi kaɓa mawɗo ɗo jooɗinoɗo ene ito mataw mbatiji woodi hen ɗeɓɗo folde goɗɗo ɗi jani e jeygol mawɗo sumi ɗon maayi cukalel ngel ummi waɗɗi puccu ngu ngam yaade wulloyade nde yiide ha nde artata nde Allah waɗi yani maayi puccu ngu toye jaggi ɗum kañumne maayi nagge winoge walla ngaari mbinode kañumne ala ko wonda hen hirsa kañumne waɗa sadago joni noon ɗum ɗo fof ko haareji mbatiji ɗi jibini ɗum kono pirten holko woni ɗin mbatiji ɗi ko sukaɓe men ɓe innama amwalukum wa auladukum fitnatun lakum so sukaɓe celani waddude mawɓe ene naata hen ene dugta hen so renaki ɗum jibina musiba goɗɗo ko wonano haare sukaɓe mawɓe ɗogodira
ɓe tikkodira ɓe gañodira janggo e jaam sukaɓe dutto payetene football ene gama walla kucce gueɗe muɗumen sukaɓe ɗiɗo wonnoɓe sababu ha hoddiɓe ɗiɗo kaɓe ɓe ɓen sukaɓe dartoɗa ene pija taw mawɓe kañumen ɗogodiri tewodiri yo en goppo hen hakkillaji e saha annabi Moussa alayhi salam nde wo fitorto hewde gandal ko jiɗɗen ɗo haalde ko heewi e caɗele ɗe joguiɗen hande e yonto o ko mawni kinare tan so mawɗo wawa diine mum wiyama yo janggo wi hoore fuɗɗima ƴoƴje Allah kay haaldani hoore ha gande haaldata koye hoore ƴoƴƴe ɗe aɗa aɗa joji kay janggo hankkadi terɗe fuɗɗima ƴoƴje ko ɗen Allah sohli terɗe kangade ɗe Allah haaldata e majji annabi Moussa enen fooɗono wawde gandal ha annabi Moussa haalanama haala Khudar e wasde jutnade annabi Moussa fayitode e Khudar nde waari o wi Khudar jaam waali Khudar wi mbo waale jaam kono hanki mbalmi koye probléme annabi Moussa o mbor probléme ko woni o wi hanki jamma mbalmi ko jiiba kirtima Moussa wi jaam jiiba ɗum ko mata wawa wonde e holgo ɗum o wi hanki jamma mbalmi ko yidde fenade mbeɗa añi gongo Moussa wi mo mbiɗa aɗa yiɗi fenade aɗa añi gongo o wi mbo haha o holi goɗɗum o wi hanki jamma mbalmi ko ñagade Allah fitina e seyɗani Moussa deƴƴi wimbo holi goɗɗum o wi hanki jamma mbalmi ko julde mi sujjata mi rukƴata Moussa wimbo e goɗɗum o wi hanki jamma mbalmi ko seedade komi yiyani Moussa dañi probléme min no mbamini wonde gandu no mbami teddinede leydi Israël mi ummo leydi Babel mi faye leydi Madiana mi ƴanga Niniwa mi yiyani fof neɗɗo mo ponmi gandal te mbeɗe jogui almuɓe enen ndewi e am ñande fof mbeɗa waɗa kayisaji mi ara hay oɗo Khudar ne haalnami ɗeɗa kecci Khudar wimo Moussa mi haalanma ko miijiɗa Moussa wimo ha haal o wi mbiɗa no mbaɗani hewde gandal e no daɗirɗa ni Israël naaɓe ari ha ɗo mbeɗa haalanma kecci i Moussa so neɗɗo wi woyi heegi yo kay haade ma wi ɗum yo naate ma kay ɗacco ha ganda ko haalata Moussa wi gonga an mbiɗa hanki ko jiiba kirtiɗa o wima ha o wi anede nden nde sharia ene harmini ñamde jiiba o wi Moussa hanki jamma de ko liɗɗi kirtima so tawi sharia ma ene addi no liigu hirsirte kaalanaki hirsaka Moussa wi ɗon ko gonga ɗon ko gonga an mbiɗa hanki jamma mbalɗa ko ñagade fitina e seyɗani mbaɗa wona julɗo o wi komi julɗo kay Moussa wimo an aɗa woni jiyaɗo Allah hol fo no mbaɗata eno cogirɗa jambaragal huccude e jomiraɗo ala ko ñagortoɗa ɗum so wona fitina e seyɗani Moussa o wi Moussa a yiɗa Moussa wi yo Allah dandam hen o wi Moussa duwo nde wonno ɓaw annabi ruttitaki Moussa wi yo Allah dandam fitina e seyɗani ɗum addani Moussa maayi ko gaylinki Moussa maayi dañani hay ɓiɗɗo goto ayi wonɗo aɗa tolno cikkoɗa ko an woni ɗon taw wona an ka sikkani ko kam woni ɗon kala ne mawnuɗa won ko mawninma sa mawnini ko mawninma ɓeydoɗa mawnude kono sa mawni a sikki wondene ko an tan mawnini hoorema a wi aɗa yaɓɓita ko mawninma ko tan telloyɗa less Moussa wimo joni noon mbiɗa aɗa ñaago Allah fitina e seyɗani o wimo ha hanki jamma de mbalmi ñagade Allah jawdi e ɓesgu jawdi ko fitina ɓesgu ko seyɗani ndin jawdi gondi fitina noon hande ko kayri ɓiri hakkude koddigal men ngun ɓesgu gongu seyɗaneji noon ko kangu kati ɓili hande hakkude men e hoddiɓe men kono kati beele ko o wi Moussa a yiɗa Moussa wi ala joni kay haaltat o wi hanki jamma mbalmi wiide ko yo Allah jutnanam gurdamam yo Allah woɗɗinam mayde gurdam ko fenade ko mayde woni ko woni wiɓe aduna ko mere kono gande aduna wona mere aduna ko feere woni mere ko on jilliɗo e nde saare on ko kotowo sappo ko garɗo e jeere
dagaɗo rew e peewal goppa yeeɓare naatde moƴƴere diine goppa lulindare woni e murtede addata ko halkare wonɗo neɗɗo naati wontani ɗum boomare wone golle bonɗe moftani ɗum suuɗare woto yimɓe deƴƴu noon cikka ko suurare kaala parnoɗa taw indema ina jeere en ñaaguima allahu moƴƴo o faabare beelo wertanene moƴƴi makko jappere ha wonana en laamu ñimgu ngu alda e firtare banda men aduna ñiiɓaki koko ɓaari ete ɓarorde mum tiiɗani ko en yilliɓe en gona ɓooyoɓe ko en raddoɓe raddateɓe no fiifonde gurdam men juutani ko tallugol ɓoccode e dow tocconde ko gonga gurɗen ko ndiyam kono ala mo hattani yardillonde ko en yaɓɓoɓe e dow mayri dadɗoytoɓe janggo e nder mayri yaajaɓe e dow mayri ɓittoytoɓe janggo e nder mayri haarɓe e dow mayri harnoyoɓe gilɗi janggo e nder mayri holtuɓe e dow mayri holoyoɓe janggo e nder mayri jaloɓe e dow mayri woyoyoɓe janggo e nder mayri aduna ñiiɓaki koko ɓaari ete ɓarorde mum tiiɗani no foti sawɓe lebbi jeenayyi jibiɗi jeeƴaki no foti resaɓe ɓe dambaki bandiraɓe sehilaɓe so konngol allah wajaki neɗɗo holko wajoto ɗum alay sago dottoɗen e yurmodirde ha joni gonmi koye ɓen hoddiɓe jiiduɓe diine ɓe jiidi enɗam ɓe jiidi koddigal ko ɗon jara mi diwi kay toye sernaɓe ɓe peccoru moɓe gaddi o e meɗen ɓe gadde meɗen bone mi diwi ɗon mi wiyani waliyaɓe allah ɓeede mi wiyani anduɓe allah ɓeede mi wiyani darinoɓe habde e microbe aji nattinonoɗe ɗi e nder islam ala kalam ko sernaɓe zaman oɗo teɗanam ko ɗum te mi waɗa hen signature e cachet wiyete komi tawi cachet komi tacciti saabu ko kamɓe gaddi caɗele e nder islam moɗum welani foof noon ƴewto hoorema mi wiyani ko penda mi wiyani ko paate mi wiyani ko galo kono so tawi gelongal ko haalata ko enen e nder ma a yiɗa janggo ɗum mettuma woppu wadde ko gelongal haalata ko te gelongal haalani haali ko haala kaalaka ndeke noon haalde haala a wawa haalde haala ka haalaka te saɗa haala haala kaalanoka woni haalde haala kaalanoka ko haalde haala Allah kala ko kalɗa ko wona haala Allah kan haala a dañata hen haala saka nanɗo haala dañe kan haala kaala haala ko haala Allah tan kala ko neɗɗo ɓeyde ko wona Allah wi nelaɗo Allah sallallah alayhi wa sallam wi a addi caɗele wonti hunde nde ganduɗa ko heeri ɗum noon ngal koddigal ko enen poti ɗum yurritade so tawi en duttima e koddiɗo nane mo kalnoɗen gondo nder suudu o ɗum ko koddigal dewgal so nawliraɓe gondi ene cikkodira mbaddata koɗo daliɗo ala tikkodira so ɓooyi seeɗa naata e wiileɓe ne liggodira ɓiɓɓe ko ɓe gona sababu ɓiɓɓe baɓe gañodira piyodira koye kelodira ɓe gaccodira ɓe gaybodira te taw kamɓe ponno wondude no layeteje ɓe piilodira wallahi bandiraɓam rewɓe nena men jaafoɗo kam noon kono kadi yo wel Allah nawliraɓe o ene jogui probléme ɗanta ko jamma nde gorko yonta Fouta ƴeew ko potannoɗa ko wadde ruku aji e sujudaji e askar uji mbaɗa ñukkilade ɗum ɗon ha wiye aɗa ñukkilade tan aɗa heeɗo pina pinira subaka fiide sukaɓe helde booluji aɗa huuɗa beyi e baali ko kecci ko kecci ko kecci ko pooɗodirton ko ɗon nafata ala nafata oya kañumne so fini wona e dagade ne farno sabu ko kañum yontono hanki eyyi kañumne wona e gewanade bonande eyyi bandiraɓe sehilaɓe woto pecce ɓesguji mon feccata ɓesgu ko nawligu bongu addata ɗum ko gorko leliɗo mi wiyani guuriɗo de leliɗo leli tan mo ɓigguite mo mbi ko min tawi waɗi golle mbati leliɗo
wonir Allah mo rewani lawol fo ndewna ɗum lawol aɗa jogui yewtere sabu hen goto kala nde ƴamata ɗum nde wonko ñohanɗa ɗum waɗi ɗum arde galle ma ñoore nde ñonoɗa nde wat ɗum sur le terrain jooɗo jewten pijen jalen beele sukaɓe men janggo ene paamodira ene nanodira e ngal koddigal ha joni so wona nawligo anne ka dewel gotel joguiɗa ko gorko goto andene ko bonnuma so ese haali ciccinoɗa hey min de addimi ɗo gadduɗomi oɗo ko on tan goƴami gadduɗomo o ɗon noon ko jibinaɗo gadduɗomo o hade makko addudema wonɗo rewi won nafinoɓe mo won nafnoɓe mo won hurnoɓe mo won surnoɓe mo won rennoɓe mo ha o yonti yiddede ne mbawɗamo yidde ne mbawɗamo nde yidde wona an aftimo to reedi yummako ko kanko ummi galle mabɓe o waɗi moye jamma ha o tawma galle moon o wima mbeɗa yitma o arti o haalani yumma o haalani baaba sa ari anne jokkuɗami en ɗam kono gara tan cittinoɗa e hakkude galle nde wonnaɗa andi gorko ma ene yiɗma tan mbiya so ƴeeke haali pusa hunuko mum cukalel jibinaguel galle diwata kala ko gorko ma jeeya so welama yo pon gara kadi gadda peccoru hakkude ɓiɓɓe baaba ɗiɗo ɓe tawnoɗa ɓe e nder galle he ha kiraɗe galle pecce on ma ñot koddigal on ma fewnu en ɗam dekete tinnoɗen e koye men koddigal ɗemɗe ɗe mbimi ɗe ko unsuriya mo ceerno ka haalno o joni woni racisme yagal ngal koddigal ɗemɗe somi waɗi ni oɗon gandi kam ko heedimi ga toon kam racisme yagal nde dagui kono somi waɗi ni ɗo racisme yagal dagaki ɗo mi saktata mi ɗuminta saabu ko ɗo gonmi wonko mi yiiɗa haalde eyyi kono mbeɗa sikki ceerno Ba en kam paaɗi somi wi ni tan racisme yagal ne dagui kono somi wi ni racisme yagal dagaki ɗo enen fof ken taaniraɓe goto enen fof guri ɓalli men ko goto enen fof ko ɗemgal gotal kalaten mi rokkira yeru keewal bey e pular no wiyete e wolof no mbeewa so heewi no wiyete e pular bey no bey mbiyete e wolof bey bisimilla ngeloba no wiyete e pular no wiyete e wolof guelel nagge nag mbab mbab waalo waalo ono ko sen ɗon ɗum ɗo ko yeruji seeɗa ko yeruji seeɗa tan dokkirtumi ɗon no séréer wiyata argay i gari e ngare ngarɗon min ngari ngartuɗen ko gari tan ndeke so en ƴeewi e nder juɓɓudi ɗemɗe ɗe ma en taw wonko jiidoyno ɗen ma en taw wonko gonno ɗen ma en taw wonko gonduno ɗen sababude nde jiɓru waɗi nde e Fouta e saaha Elimane Boubacar Kane en wonko waɗi Elimane Boubacar Kane emo ganduɗa ko Amadou Fatim Borso lamɗo waalo waddude ɓe coalition ngam habde e tubakoɓe caggal nde tubakoɓe jiiɗi hakkude mabɓe sabu eɗen gandi résistance gonnoɗo oɗo e nder leydi Sénégal mbiyen ko Sénégal e kuuɓal to Lat Dior en ne kenno toon anni siyoto jeeyata hen ga Amadou Fatim Borso en so tawi koto banggue rewɓe Jumbat Mbodj ne wonno toon so tawi koto banggue rewɓe ɓe Penda Sar ko ɗo e Ngawle ɗo kam Allah waɗi woɗɗani ɗo wonde debbo wonde gorko jalla wonde juulɗo moƴƴo jikku ɓuuri wonko gorko wawa wadde taw debbo ne wawi wadde wonko debbo wawa wadde taw gorko ne wawi wadde noon so tawi Allah waɗi en guurdi en gondi kalaten ko ɗemgal gotal guri ɓalli meɗen ko gotum holko addi haareji hakkude meɗen holko addi racisme yagal hakkude meɗen jol fo so haali wi tukulor yi dañu raciste rek
tukuloro so haali wima jor ko pawra ko hen kon suusa haalde ko pawra kay mi suusa haalde bo hen goto kala ne jogini goɗɗo inde bonde so gaño mabɓe ari holno wayata so gaño mabɓe ari mbimi holno wayata daña fewnditade wadde goto men kala yoore en hurum goɗɗo la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi goto e men wawa dañde imanagal cellugal timmugal labgal labtugal ga a jiɗanani bande ko jiɗɗa jiɗanɗa hoore makko alay sago jiɗana bande ko jiɗanɗa ko hoore ma alay sago jiya bande ɗo jiyataɗo hoore ma alay sago balla bande ɗo ballataɗo hoore ma so laamiɗo fo dogi en gala fof weddima en añi en ganduɗo fof mawni kinima e dow men bandiraɓe leñol men hol no jogorɗen wurdude e gonka men ƴeewe hakkude annabi souleymane e horndoldu souleymane ene jogui laamu ene jogui ngaalu ene jogui gandal ene jogui annabagal ene rondi nelal jomiraɗo subahanahu wa taala kono fof haɗani seyɗani jarribade souleymane nde souleymane woni e bahrul mahasabati ɗo hasbanno hoore makko omo fayi e bahrul khalwati faade e yewede jomiraɗo yewdoyde e jomiraɗo subahanahu wa taala wona halwa joni o de wona halwa joni o aɗa jooɗoɗon ha roofe kalisal seeɗa ya luwone hôtel mimne wudda naata e chambre mbaɗa douche interne aɗa foto ya salamu ya nouru ya qaimu ya jabbaru taw poɗanta ko yokkari dañ place foɗan ɓiye yan Allah de Allah ne jogi heegi nga muñatangue e ɗonete hade a ñamata hay hunde ko safi walla ko weeli kay foɗan ɓiye laamo ƴeew ko fotino Allah ko fotino Allah neɗɗo huccita e Allah ala ko ñagotoɗa Allah so wona yo Allah war kaari yo Allah hoyno kaari yo Allah hanqin kaari e bo annene kaari on so ummima e aduna he o lelantoma e yanade maɗa ne walla o lomtotoma e hasbode maɗa ne walla o jattantoma namde maɗa ne o kaari mo gañƴani holko gañirɗamo ko duwotonoɗa ko yo Allah bonnu kaari walla yo Allah war kaari duworo ɗum yo Allah waɗana moƴƴere waɗana julɗo kala kaari mo donkodirɗa o omo wawi jibinde ɓiɗɗo o naftodira e mum taw kaari a naftodirani e mum mbasen duwodirde bonande hakkude meɗen mirutto souleymane enen woni on hawma jawma ha cheytan wimo souleymane an de kam gonɗa kanko wonde oto an ñaago Allah ko hunde fof a dañi kettoɗa gueɗel gotel ɗum ne wat feere jellituɗa hen ƴeewe annabaɓe hen goto kala cheytan dañi ɗum funti ɗum ha heddi mouhammadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam kamɓe fof annabi ibrahima wiyano wondede ko gonga de an Allah wima ka khalil an ka sehil kono Allah hollanima no mawi gurtinirte non rabbi arini kayfa tuhil mawta Allah wi awlam tumin o wi bala walakin liyatma'inna qalbi suusa annabi Moussa ya wonde nan nene ƴeew ɗum ɗo ƴeew Allah no fotirini ɓe waɗa wahyu naggam en an alaɗo feeñantuma so wona e lekki jeygol annabi Moussa jogui tuuye yidde yeyde jomiraɗo subhanahu wa taala probléme annabi souleymane kañumne wiyano wondene ko a dañi foof ñaago Allah jogade arjigaji tagore nde ñaago Allah wi yo Allah totte arjigaji tagore nde nden laamuma timmata taw kala ko fini kam ene wima souleymane addu ɗo jendam wiyete ka lamɗo en aɗa jogui sijade ghuduwa shahrun warawawa shahrun ɗum souleymane anen ɗum kay a ɓuuri ɗon souleymane e wasde juutnade ñaaguima arjigaji tagore nde o rewi ustodirde e jomiraɗo ha ɓe batti balɗe tati ñalawma goto souleymane haadde e jogade arjigaji tagore nde te o rokkitani tagore nde foof heddi tagore nde ene wiyamo souleymane yo Allah ñaawu sabu souleymane rewi wi hitande Allah wimo souleymane a wawa o Allah mbeɗa wawi ɓe ndewi o wi joni wadde waddanam tan hay sino lebbi jeegom Allah wimo souleymane a wawa ha wonti balɗe capanɗe jeegom a wawa ha wonti balɗe nogas e jeegom a wawa
ha wonti balɗe tati Allah wi mi jaɓi ƴettu Souleymane aɗa andi so wino Allah to ko tottam sirru mo jogoriɗa o tagore nde ene nandi to arjigaji tagore nde Souleymane yi daaro e barmeji daari defoɓe kanko yejiti ko tefata ko koko arjiguinte huuɗo ko ene jogui arjigui mum maaro ko ene jogui arjigui mum jeeygol lewñolngol ngol ene jogui arjigui mum hen gueɗel kala gueɗe alliyankagal ene naati hen bangguidiraɓe wona banggue on paaɗen garten ga Souleymane tottama arjigaji tagore fini subaka hankkadi ne sumba ne sadio hande ko lamdo tagore nde fof ma ar ñagade ɗum liiguel gotel yaltito e nder maayo ngo ari felmi ko Souleymane joguino fo ha laaɓi ceer o yon jiyani Souleymane ɓe wimo mon to o ari o wi Souleymane ko gueɗalam de garan noon Souleymane arjigam tawanno kam ko to e nder maayo ngo Souleymane yo Allah itto hakkam e ma a waɗi kam ƴeewde maayo ngo mi meeɗa yaltude maayo ngo hay gotol Souleymane wimo ƴeew caggal hayre nde ko woni ko toon o wi Souleymane mi felmima ha laaɓi ceer illa l qudur so wona peeɗe so wona barmeji ɗi kedduɗaɗi toon barmi noon mi ñamata ɗum te o wi Souleymane gona e préparde koye ganda kam ko min woni kodda galle amen mawɓe ɓe enen gar eyyi won woɗɓe ɓen cuwa arde taw galle amen fof ko min goto ari nde wonno min kam komi ɗuminti hay ɗum ne kadi mi heyɗano no fewi ni Souleymane fuɗɗima hulde kono haade toon mangu Souleymane hakkude mum e kornol